jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma Belaa yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe. En garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiitede Sawru Ganndal nde mawɗo men professeur Abuubakri Muusaa LAM. Tawi gonnoɗen koye damal ɓalejo adi foof findin foof. Tawi ha hande gonnoɗen ha hande ko haalde to banggue pinal e gandal ko misira danno on saaha leyɗele taarinoɗe ɗum foof e on jamanu. jeeyaɓe Allah ɓurɓe darjude jeeyaɓe Allah mawɓe jillima leydi ndi ina yooɗi tawa joomiraɗo nawriɓe toon ko haaɓe ɓeydo ƴellitade e pinal e gueɗe aduna. eɗen mbawi fuɗɗorade annabi Ibrahima nde on jeeyaɗo Allah tedduɗo yeehi Misira taw pinal leydi ndi ene yaara e jamanu laamu ɗiɗaɓu walla boom e mayirɗe mum woni to banggue duuɓi hakkude 2022 e 1995 haade annabi Isa. mbiyen ndeke taw Misira naaɓe ɓooyi jofde natgol makko Misira kanko annabi Ibrahima ko injil yañi hen tigui. so en tongi ko ari e deftere nde ma en paam ko heewi. nde o yahata Misira nde koye sanga caɗele mawɗe o wonduno on saaha koye joom suudu makko Saratu on noon ko joom mbadi wonno ha ko ɗum saabi Firawna jarriba e mum. kono nde Firawna andi Saratu wona banum debbo Ibrahima ko debbo mum tigui o woppiti sognajo o caggal nde o rokki ɗum jawdi e gueɗe goɗɗe. wiyama ina jeeya e ɗen gueɗe Hajaratu jogorɗo wonde yummum Ismaïla o. Ibrahima woni Misira ko Allah haaji. hay sinno feññinaka tigui rigui ina deeƴa hakkille wonde o janggui toon aduna e pinal ɓurnogal huɓɓude on jamanu. ko wawi hen wonde foof gueɗe mbaɗino diine mbawano ɓuccitademo. kono ina laaɓi kam ko toon o adi yiide yimɓe haddiɓe saabu Misira naaɓe rewɓe worɓe foof ina kaddintino guila ko ɓooyi. goto foof ina wawi haalde ko weela kono kaddidiɗo e ɓiyum jaarowo e on saaha e duuɓi 13 tawi kañum e hoore mum ina yaara e duuɓi 99 tawata ko Allah andinano ɗum on aada. hakkillam min Ganndal nanggui ko joomiraɗo rewni sababu koye Misira naaɓe saabu ko mo iwti Misira nde yamirore nde ari. ngon miijo jiidumi ɗum koye gando guerek darjuɗo biyeteɗo Hérodote. on caggal nde yeehi Misira yilli leyɗele rewo e worgo foof wi ko Misira naaɓe e ɓaleɓe honnoɓe worgo leydi Misira jangguine leƴƴi keddiɗi ɗi foof kaddugal. o limtini yahuɗen e heɓɓe kaddugal e Misira naaɓe. en jii dow seeɗa wonde jinde e gorko ɗaɓɓude gorko ko bakkuruji mawɗi gonno e diine Misira naaɓe. so ina woodi Sodom e Gomor guri kalkonode saabu duumade ɗumen e ɗin bakkuruji bonɗi kalka ko caggal nde annabi Ibrahima iwti Misira. ɗon ina gasa tawa nesuji ceerɗi e nesuji koreji makko o yii ɗumen ko toon Allah wallimo yo bandi ko en iwu e bonande. Ibrahima ina horsinno Isaaka no feewi. kiftinen Isaaka ko ɓiɗɗo mo dañƴi e Saratu caggal nde o dañƴi Ismaïla e Hajaratu. kono ɗum foof e waade noon suudu kaaba ndu o maadi ɗum koye Ismaïla. won humpitiɓe taarih suudu ndu wiiɓe ni ko Ismaïla joguino kabaru mayru te caggal makko koko iwi makko tan toppirino kala ko faati e ndu suudu teddudu. ɗon ina gasa tawa Ibrahima longina yo teddinir joomiraɗo juulirdu ko caggal nde o yiino Misira naaɓe golliranno e on fannu. hay sinno wiyama suudu kaaba ndu adi Ibrahima ko ɓooyi no feewi kesɗitingol mayru kam ko kanko Allah yamiri ɗum caggal nde o iwri Misira.
ha joni inde mayru e hoore mum ina gasa taw koye pinal misra Allah rewni sababu ɓe mbiyanno cuuɗi baaɗi noon ko huut nefer woni suudu Allah ɗum ina yuɓɓindiri e baytillah inde suudu ndu e ɗemngal arab janngowo nde ɗo deftere walla hettiyanke mum min Ganndal mbimi ya artir hakkille ma ganda ko Allah waɗi fof tawar ko ene jogii sababu ala waɗirta hunde mere te kanko jomiraɗo omo teddini hakkille no feewi sabu o wondi e ɓurana wonde janngo o ñawrata yimɓe ko hakkillaji mumen ɗum andirte ko gonga tan ko sariya ha tengti noon emo islam woppi kala certude hakkille on haydara waddaki ɗum hay julde mawnude jomiraɗo ndeke noon so jomiraɗo nawi annabi Ibrahima Misra ina itti ɗum no tawilaji mbaadi gila Ur ko Kalde ko haw humpiro pinal ɓurgal mawnude e on saaha hakkille makko soccodiri e maggal haw wawa subade ko ɓuuri ɗo an janngo walla hettiyanke woto yejjid wonde Allah tagirani yimɓe jinneji sowona haaɓe ndewamo ndehe joyi jo fof o waɗade mabɓe nelaɓe kalanaɓe no ɓe ndewratamo e fawade eɗo haqqillaji mabɓe tolni eɗo pinal mabɓe yarata e on saaha ɓurɗoma gandal e pinal fof ndehe alay saago jangga e mum saabu gandal ko kañum timminta hakkille ɗum jalani hay goto ko Allah waɗi ɗum ndehe noon so annabi Ibrahima yeehi Misra fotani hawde on ko noon tigi ɗum foti wonde sabu Allah waɗi ko pinal mayri ardino e on saaha ndewnaten e annabi Ibrahima ko annabi Yusuf on hakkunde mum e lamɗo Misra jangtama Injil e ɓurano fof kala mo ƴewri ndi kan haala ma taw wonde ko Misra tigi ardino to banggue pinal leyɗele taarinoɗe ɗum e on saaha nde heege waɗi fof ko Misra ɗen leyɗele jiggoytuno Misra wano nden kono leyɗele Europe walla Amérique mbaye mon hande ni jagɗo fof ko toon dogantuno e nder ɗum ciftinen wonde annabi Yusuf nde heñño e laamu Misra wat feere no koreji mum fof gardi ha tengti noon e bammakko Yakuba ɗabari jangtima e deftere mum haalore haala lamɓe e nelaɓe no Yakuba nawtira Palestine so wondano e bawɗe Allah ɗum wawata gasde tan ko caggal nde ɓandu ndu ligga no Misra naɓe liggortono ɓalli mumen ni Yusuf e hoore mum ha joni de wiide ɗabari ubbita nawta to jeyno nde fergo Israil naɓe feri Misra e gardugol annabi Muusaa ɓandu makko kankone ina gasa taw koko liggano kono e wiide ɗabari ndu waɗano koye moftirɗo mayɓe tinde ndu yoola e maayo Nil ngo ko toon ndu itta nde fergo ngo ari e runjude nde ɗum ɗo hollirta tan ko Yusuf e kala notirnoɓe mum ummorade Palestine mbawano wasde suwade e pinal Misra ha leppa tigui rigui ko annabi Muusaa ko noon ɗum kam ɓuuri labde kadi Muusaa e hoore mum jibina ko Misra ina gasa tawa koye Palestine naɓe nannoɓe leydi ndi gila e yonta annabi Yusuf koreji makko jeeya won wiɓe ni hay sinno ɓen ko Palestine woni lasli mumen sanga nde ɓe jibinta Muusaa nde taw ɓe jillodiri e Misra naɓe tigui rigui hay sinno iwdi mabɓe suwano majjude ha laaɓi mbiyen tan Injil e ɓurano fof kolliri ko Muusaa e hoore mum limteteno koye Yahuden Muusaa haala mum ari e ɓurano e nder cimoje jonde ha tengti noon e hen wotere e nogas e jeetaɓire ɗo ganduɗa ko hakkude makko e Firawna jangtere hen siftinen gueɗe ɗe
firawuna nanganno cuhlel gorel yahud jibinangel fof o wara ɗum sabu eno injil wiiri taw kewendi maɓɓe kamɓe yahuden e leydi misra hulɓinimo ɗone kadi ciftinen koye jamanu annabi yusuf galleji 12 ummino Palestine tawoyimo kanko yusuf misira e ndabba mbiyen hakkunde 1960 e 1913 woni ko ina tolno e duuɓi 447 taw kamɓe yahuden ɓe jeñi jeñgol kulɓiningol ha firawna watti warde worɓe ɓe woppa rewɓe ɓe sabu debbo ɓuri webde mabbe ngam dandude Muusa Allah longini yummakko yo wadma ko wayno jige laltaɗo ha wasa siide ni werlomo e maayo ko noon jigi o hayri ha haggi leɗɗe joofi e less galle firawuna e bawde Allah so tawi ndewɗen koko ari e ɓurana ko joom suudu firawuna addana cuhlel ngel ko kankone kay wawne firawuna e yoɓe neengel so tawi ndewɗen koko ari e injil ko ɓi firawuna debbo addana cuhlel ngel ko kanko kadi inniri ngel cuutaɗo e ndiyam suuɓi kadi needi ngel hay sinno ko yummum Muusa hasayo muynin tiggo Muusa wonto e cukako mum no jutten walla ɓi firawuna cawndiɗo ni needi makko ina wayno rewi koye juuɗe firawuna e yimɓe mum ndi needi noon ina jari ruttanade kala ɓiɗɗo firawuna janguintino ko adi ko fof ko bindol sabu ndi wonde pinal misira hanki fayuno koye bindol joom bindi en ko kañumen joguino laamu ngu e gueɗe fof so ɗum yawti jomum janguine karallagal haare sabu laamu firawuna kulduno ko sembe konuji mum heewi kadi ɗo karallagal e jambaragal mawɓe konuji makko dokkimo wuna e polgu e habdiɓe makko ene jeyno ko ɓi lamɗo fonno wawde tigui rigui baddugol puccu dognude wuwuro haare kabbaɗo e pucci fettude laañal e timpade gawal jomum ene janguintino kadi hono laamu jogorte to bangguejoji funti e cuusal bone kono jomum ɓuranno huncinede fof ko fiyekuji diine e sirruji mumen sabu ko diine firawuna ɗowranno leydi ndi kala soho jiyaɗo e iwdi hohoɓe misira hanki koye ɗeɗo gueɗe wonanno ha timma sagara goto so tawi ko ni ndehe Muusa wawano wasde moddude e pinal misira ɗum ni firawuna siftinimo ɗum nde o wi o waddi ko diino keso on jaabima ko beele wona ko minen neno maɗo hankiran ko gonga noon Muusa wawa ɓorade e pinal misira ha laaɓa saabu hay inde makko nde koye ɗemngal leydi ndi tafa ɗum ɗo kadi ina foti ruttanede Muusa ko inde arab jiggande e ɗemngal hébreu konngol Moshe kono so en gasi fiya ko tawten ko Moshe e hoore mum ina gasa taw ɗemngal hébreu ngal jiggi ɗum kañumne sabu ko debbo firawna walla ɓiyum inniri Muusa ndeɗo inde te wiide injil ɓiɗɗo o dalliniri inde o rokki Muusa nde ko wonde o yetti ɗum koye ndiyam ha joni ari e deftere ɗabari nde kalɗen dow nde wonde Moshe firti e ɗemngal hébreu ko ndiyam e lekki hawni ɗo tan ko wiyede ko ɓi walla debbo firawuna inniri Muusa ndeɗo inde e ɗemngal ngal wona ɗemngal mum ɓurno hande ko inniramo inde ittande e ɗemngal makko kono so en duttima e ɗabari ma en taw wonde firo o firi inde nde ndiyam e lekki holliri wonde nde iwi koye ɗemngal misiranaɓe hanki waɗi noon e ngal ɗemngal mu firtata ko ndiyam e she firtata ko lekki so en tongi konnguɗi ɗiɗi ɗi en ndendiniɗi ɗi dokkata ko Moshe nde laaɓi wonde Moshe
itta koye muuse ɗo sikki sakka fotani hen wonde ko laaɓi cer so en deftima mbiyen defe Muusa ko galle Firawuna inni ɗum ko galle Firawuna nehi ɗum suwade yahuɗen wonnoɓe Misira e on jamanu e pinal leydi ndi wona e Muusa tan hanno nde Muusa yaltini ɓe Misira nayiɓe ha nder jeerende Sinayi ɓe goyi ɓe mbi ɓe katima ligimaji ɗi ɓe gowno Misira ɗum hay manna o salwe jejjitanani ɗum haynude kanŋe tafa hen sanam ina rewa ɗum jeeya ha joni koye ko ɓe ganduno Misira kono ɓuuri hawnade foof ko calɗi diine Muusa addi o ceerani no fewi e ko nafowo Misira naɓe gonɗinɗo ɗum yeddi ɗum foof yo ƴeftu calɗi sappo ɗi Muusa windana e alluje sariya ɗe jomiraɗo tottimo nde o ngabbi e hayre Sinayi nde o waddati e ko Misira najo pewɗo fonno rentade walla gollude ma taw ko ɗum gotum ko gonga noon Firawna e wondiɓe mum hewɓe ko sandulinnoɓe on saaha nde Allah nuli nulaɗo foof tawata ko won oñiɓe goppi lawol ina laaɓi kam ɓen ina kewno e Misira e on jamanu en duttata ko eko saabino nden bewre kono ɗum firtani Misira naaɓe foof ko yimɓe bonɓe majjuɓe gonno sinno ko ɗum ko Muusa addi ko wonde yo neɗɗo rew Allah goto teddina jinnaɓe mum yo yiɗ bandum yo woppu jina yo taaro fittandu aade woto teɗan debbo janano walla kaahe janane wuro wujju woto setto fenade tawatenoka e nafowo mabɓe e defte mabɓe ma wone mon wiɓe ɗum wodano toon ko haala tan rewi ɗon ala ɗum yeddotako saabu wona nanmi koye kaari walla koccimi koye kolte bamɗi ala ko binɗi lelnaɗi e ɗereji pewniraɗi looci hakkude Nil e alluje kaaji itti ɗen ɗon gueɗe guila e ɗin ɗon jamanuji ha yettini on onon janggoɓe nde ɗo deftere ɗum noon portorguel wodani alay saago joom hakkille foof foti ko joom hakkille foof foti ko losnude jaaɓa gonga bindi caggal annabi Muusa annabi Isa kañumne jokkodiri e Misira ari e defte wonde o jibina ko Bethléem nden koye laamu Rome en won wiɓe nawno Isa Misira ko dogde kanko e jinnaɓe makko bindirgol ngol Rome en gonno e dow mum wiyama o waɗi Misira duuɓi juutɗi hade makko ruttade Palestine won wittoɓe ni nangi wonde o jangi kankone e galleji Ganndal Misira ha tengti noon e Ganndal Safara e on jamanu noon ko diine Misira ɓurno doole e leyɗele taariɗe Misira ɗe foof o wayno Palestine Grèce Rome e leyɗele goɗɗe on diine noon fawino koye kayusaji Isis mo kalɗen haala mum e ɗereji ɓennuɗi dow nde jangtotoɗen hono Misira naɓe jiranno fuɗɗode aduna en jino wonde ast jibina koye dewgal hakkude leydi asman hono Get e Not en ji kadi omo anduno indere suuɗinde nde ha ko ɗum rokkunomo jibinde jogorɗo wonde lamɗo leydi Misira mo cuuɗi laamu foof jogoy askitinade mum kanko asto noon e on jamanu sanamuji cehaɗi mbaɗetinoɗi e juulirɗe ɗe o mahantuno kewno ko rokkudemo a yawo debbo ɓaleji kurum nafiɗo tiggoyel muynowel ngel cuhlel hono Horis way kono luutini walla diwɗon boom sabu nde set fewjani Osiris o wari ɗum nde taw asta wonani redduto koma Osiris maayi ha gayni nde asta e kabisaji mawɗi ɗi re rokkuno ɗum wurtini Osiris dumon dabbo rendi e mum ko hen ƴeftireedi nedi Osiris fof ko juuɗe makko gasi sabu taw Osiris kañum kam maayi no mbiɗen ni won anduɓe wiɓe ko ɗum ɗo saabi teddungal ngal yumma teddina e pinal Misira hanki
hono on ayawo mawɓe diine chrétien en dokkuno yummum annabi Isa hono mari walla Mariam mo ngannduɗaa fawaade ko ari e injil e ɓurana dañ ɓiɗɗo tawa humpiraki gorko ko ruuhu joomiraaɗo jippi e makko loowi e ranga makko jogorɗo wonde annabi Isa o ndehe noon Isa ko yumma tan jogii e baawde Allah o anndanaaka baaba neɗɗo nde wonno yumma ko humpiraaki gorko hono oɗo kaawis noon en njii ɗum dow seeɗa ko misiranaɓe ngadi hen yahuɗen ɓe jamanu annabi Isa sabu en njii wonde wootere e inde firawuna rokketeno inde ɗi ko joyi ngonno ko saare woni ɓiire kettinen tan nde ko Allah maɓɓe ɓurnoɗo darjude e laamu ngadanu peñannoɗo e mbuɗu nanki ko kanko misiranaɓe mbayluno inde mum e laamu taraɓu mbatti wiide ɗum amen re en jii kadi wonde arset sut ngam dallinde laamu mum mbayin wonde ko on amen re woni bamum tigui rigui ina gasa tawa ko ɗin aadaji gandunoɗi e pinal misira hanki gila ko ɓooyi ɗowannoɓe diine Isa e on jamanu jiggi mbatti innirde Isa ɓi Allah on jiiɓoye noon nanɗon ha joni saabu ɗo garɗa e fiyekuji chrétien en foof Isa ina sowre ɗon ɓi Allah ɗum simore ihlas nde ronki momtude ɗum ha laaɓa kawis mo mari daño woni ruuhu jomiraɗo sorde mum ɓiɗɗo nan suuɗa inde mum mari hono ɗum ɗon wawi labde tan koye ɗemngal misira hanki saabu e ngal ɗemngal mari firtata ko jiɗaɗo walla cuɓaɗo woni mo Allah yiɗi mo Allah yiɗani walla so woni hoore mum won anduɓe ni mbi wonde inde mari nde wona inde nde yahuɗen jeeni koye mumen to asli ɓe jigguinde koye misiranaɓe ɗum noon ina wawi gasde saabu duuɓi temedde 4 e capanɗe 4 e jeeɗiɗi aɗa lombi e yimɓe daɗɓema pinal to woɗɗi alay saago jiggoɗa e mumen ko heewi en jii dow seeɗa wonde konngol duwawngol ko jiggangol wirtude juuɗe e habbirde honoon labde so ina hucciri e jomiraɗo haalaka ndeke noon so on mbiyama amen walla aminene koɗo gotel ummi ɗum fotani hankkadi hawde he gote mon ma wone moon wiɓe mataw ko misira hanki jeeyi duwaw e amin foof kono ɗum ne kadi so en durni miijo en gardini hakkille ma en dañan ɗum sababu walla dalilu tiɗɗo no feewi en mbi wonde Allah ko waɗi fof tawara ko ene jogii dalilu so Allah ƴefti nelaaɓe mum jeyaaɓe e ɓurɓe darjude e nelaaɓe makko o nawi ɗumen misira wona meer o waɗiri noon tawde ko pinal misira o addinno pine keddiɗi ɗe fof ina haani nelaaɓe fewnude yimɓe kumpito ngal pinal ha tengti noon e fannu paarude diine maggal kono en jii wonde haaɗani tan e humpitade diine misira ina hawriti e miijoji kewɗi gonɗi e diineji tellinaɗi ngal jiidigal mbiɗen yeddorako saabu koko wi fungan wiide ene yedda ngal wayata tan kono fawde guite mumen nangue daringue hoore ni wiya yiyani ɗum joni kay heddi ko ƴewde holko saabi ngal so en kutorima hakkille en duttima haala Allah gonka e ɓurana ka ma en ji wonko en ƴewtini ɗumci jomiraɗo wi e deftere mum teddude nde tagirani yimɓe jinneji so wona ha ndewamo te kala joom hakkille ne andi wonde dewal Allah Allah fayi ɗum koye gandal Allah ko ɗum jeeyi sababu nelaɓe makko kanko jomiraɗo o neeli yimɓe jinneji beele mabɓe gandin ɓen Allah ɓen ɓe Allah neeli yimɓe jinneji ko kanko jomiraɗo wiyani hoore makko e ɓurano wonde won hen ɓe andini Muhammad mo ganduɗa ko kañum wattindi e mabɓe won hen hewɓe ɓe andinani mo so tawi en nangi wonde annabaɓe e nelaɓe tolnima e 124 ujunere
ɗum firti ko seeɗa ari hen e defte tellinaɗe mbaɗe no tawreede injil walla ɓurana. ɗum firti ko Allah tan andidiɓe andi to neli ɓe. so tawi ko noon so tawi kadi eɗen mbaɗi misirnaɓe ko yimɓe jiya en potani riwrude miijo wonɓe Allah neli e mabɓe tawde haala Allah wawa wadde luural o tagrani yimɓe jinneji so wona ha ndewamo. alay sago jaɓen wonde misiranaɓe keeɓi nelaɓe mumen kañummenne. sinno Allah nelano e mabɓe yimɓe mum haɓe ganda no ɓe ndewri ɗum miijoji gonɗi e diine mabɓe mbawatano hawridde e miijoji gonɗi e diine Allah. so en duttima dow seeɗa en ƴewtidima miijoji gonɗi e diine misiro hanki tawaten ko calɗi ɓurɗi sembinde e diine Allah ina jeeya ɗin miijoji. sinno ko diine tefinoɗo mo iwani to Allah ɓe joguino ɗum wawatano wonde. Allah ko gooro ko kañum jogui gueɗe neɗɗo foof yamiri ɗum yo waɗ ko moƴƴi woppa ko boni ko kañum tagani aduna o neɗɗo ko kañum ɓurni neɗɗo saabu hakkille mo soori e momo eko nandi hen. ɗiɗo miijoji diine misira hanki mbiɗen lurdani eko diineji tellinaɗi gaddi te ko ɗiɗo miijoji jahara ina garta e diineji Allah ɗi. heddi tan ko nelaɗo garɗo foof ƴeewɗo hakkillaji yimɓe mum e ɗo pinal mumen tolni fonde hen jamiroje e kaɗare Allah. nde yimɓe jeehi ha ɗeeɓi murtude walla yejjidde foof nelaɗo nele yo wurtu ɗumen artira ɗumen e lawol peewal. ndehe noon eɗen mbawi wiide calde diine Allah o ko goori gila baba Adama ha heeɓi Muhammad udduɗo nelal. ko ɗum waɗi ɓurano wonde siftinore no Allah haaldi e deftere mum teddude ndeni. won sikkoɓe saabu ko haala e Firawuna e leñol mum ko misiranaɓe keɓani nelaɓe Allah. ɗum ɗeɓata waade kono Allah ko jejjidɗo ni tawde eɗen gandi Allah adoraki yejjidde ha tengti noon ko foti no duuɓi ɗi pinal misira duumi hade annabi Muusaa nulede duuɓi ujunnaje ɗiɗi hirande hakkunde man Menes e Ramses ɗiɗi. nangen wonde misirnaɓe keeɓi nelaɓe no leƴƴi taarinoɗe ɗumen ɗi keeɓiri nelaɓe ni. mbiyen ni ɓe jiiya koye leƴƴi gadiɗi humpitade diine Allah saabu bindi mabɓe cehanoɗi e ɓale gabriji lamɓe ɗi laamu gadanu gaccani sikki sakka e on fanno. ɗum noon ndeke woto wandu woturu bonni baadi foof. ko gonga Firawuna Muusaa o e hewɓe e leñol mum wona e lawol Allah gonno ɗum ina laaɓi car. tumnade golle mabɓe bonɗe ñawro ɗum misiranaɓe foof ko jumre mawde saabu ala foof ɗo wiya e Qur'ana so en joytima e deftere wattininde wonde misiranaɓe ko hefereɓe tan meeɗi wonde. hay nde Firawuna ɓuuri sandulinde nde boom goto e rewɓe makko anduɓe makko ɓe Muusaa waddanno kawgel kawisaji battidi ko gonɗinde Allah. kanko e hoore makko ni nde o yeehi haw ari e halkede o jaɓ Allah. ɓurano yiwi ko lamɗo misir goto e nder hakke temedde tato lamɗo walla ɓuura. holko ɓurno Abu Jahli e Abu Lahab e woɓɓe ɓe mi haalani wonnode añɓe Allah e nulaɗo mum wodani beele makkanaɓe foof ñawramaɓe. ndehe noon anduɓe ɓaleɓe yaruɓe diine ina foti rentade seeɗa gartiri jabbere mumen eɗe nde foti ɓe gartiri jabbere mabɓe ene nde foti hadde ɓe mbasa yawade koye mabɓe e guri mabɓe. joni kam laaɓima an jangowo walla janganteɗo wonde pinal gadanal woni o Allah rokki ɗum ko Afrique e nguru ɓalew. ngal ɗo teddugal woɗeɓe meeɗani ɗum jabde ha tengti noon nde anduɓe mabɓe caggal nde bitti tawi boɗejo fuɗɗi firtude hunde kande jokkodiri e reedu maayo Nil ngo. caggal nde ɓe eti nayi winde pine mabɓe ɓe tawi yahra
ɓe pellita ko happade pinal misira hanki e yimɓe mum sabu annduɓe ɓe geɗe aade ɓurɗe wadde fayide ɗe koye maggal iwi beele ɗum ma joof ɗum noon ko yewtere wonde wonoyde e damal gongal so Allah jaɓi hono happade pinal feere fenginde no feewi ɗum noon ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaɓi Allah jarama on jarama